أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل في محكم تنزيله، ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. تجعل يتد الله إجولد إن لاد محمد صلى الله عليه وسلم إفوت راد آية قرآن do Allah wi wala in sa'altahum wallahi an nelado Allah sa namni mabbe la yaqulunna mabbe biyane innama kunna minan min latima nakhudu imin jumpo wa nal'abu imin pijindo Allah wi nelado sallallahu alayhi wa sallam ul wiyanbe kambe hefarebe abillahi mbele ko Allah wa ayatihi e ayaji mudum wa rasulihi e nelado makko kuntum lati don tastahzi'una o don jalkita dum non so onji o do aya qur'ana mi fuddori mambo ko hollude hefarebe jalkitannobe hanki e heccanki nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam jibinande mabbe ha hande ina ngodi nan wayno odo hande Macron mo ganduda hande ina jalkita walla ina wallita jalkitobe nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam koy mabbe wajaya ngande de ko wodno ko jalkitannobe nelado sallallahu alaihi wa sallam Allah halda e nelado Allah wiya namnobe mbele ko aya jamdi namnobe mbele ko neladam o jalkitton e wannana wayno on don aya hande ko kanko woni aya mo Macron o do kudaado Allah wadi nelaado non so be ganduno ko kanko tagi tago tageede windere de pop ko kanko addani dumen tageede mabbe den to memde nelaado Allah sallallahu alaihi wa sallam kanko woni burdo e windere o wi ana minallahi wal mu'minuna minni min gummimi koy Allah direct annore Allah kanko ko hen o tafa kanko nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam dendangal windere de pop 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 no fotirno tafa koy nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam ey Macron ko hebidum o mbele ko neddo jewnu julbe mbayi hewde o do aduna ni jewnu milliarduji julbe ndaroda hen tan an gel gel ganduda ada nande waandu ndaroda mbiya ada alhamdulillah jalkitane lado Allah sallallahu alaihi wa sallam andu non do jalkitane lado do ane yimbe jalkitobe be ko nyane mum min buri yidde nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam nyane mum kadi tuubo koobe e raneebe wodbe pop burata nadde e nelado Allah sallallahu alaihi wa sallam sabu dum ko golle Allah ko Allah wadi ala ko neddo waawi hem nelado koko dadi nelado koko dadi kanko hetti fuf dow ala ko hettata mo dow so tawi ko dum musi on ko dum metti on njiyaton tan ko toujours odon emin ja e nelado na yara yeso
te tawa ala ko bawdon hen dum non Macron ko badda ko andu berde julbe pop metti andu am metti ni kala biyo ashhadu an la ilaha illa Allah ametti ni berde mon aduna onon yo yimbe be fuf ngummu kolla metti mumen kala ko France njeegu yeyanno ene nata e leedele men de ko enen barkini France ko ko ciodaten ko ko dum woni ko ko woni France France ala pétrole ala haydara ko e leedele men Afrique de do tan wuri enen non en ngala so wana nelado Allah memdo nelado Allah fof mimi berde men enen pop ndado den kala do neddo woni produit France do way wonde fof wota hay gorso ko dum way wonde fof aduno fo yo rendu hande berde yimbe no musi nelado mo ganduda ko yihi ko e joni ma won duubi ujunere faundi wala ujunnaaji didi pawdi hande ko yihi ko holko jaggi ena yaha ena hala ena hala e mudum hunde Macron Erdogan wiimo tan ko ka ngado yewto hor makko o noddi ti done don ambassade makko o mettini kanko baado no wandu o wiyama ko ka ngado mettini o wi'e o memana laado Allah sallallahu alaihi wasallam mateo anda o do nelaado sallallahu alaihi wasallam buri windere nde fof hay goto jabantamo dum non jogi be demde be galleji di yo goto fof yaltu hala mette mum hande mette nana e galle cheikh omar mette nana touba mette nana tiwawon mette nana kaulakh mette nana ndiasan mette nana e nokkuji di pop aduna o pop hande no mettini ko macron haliko o mo ganduda ala ko firti ala ko woni o ala hay haqille ko neddil toksil neddo mo ganduda no foy famdudi ni ko non haqille o way famdudi ngandata dum tan koy golle makko so dardi may president jeta ko way o wonti ko neddil toksil minen non hal dema e nelado Allah ustata gilli amen e nelado Allah sallallahu alaihi wasallam beydat kono ustata sa sikki sa hali e nelado Allah an dimgel ma ngel do pamdungel wonko waawi ustude berde amen e pible amen a funti horema an Macron mi wiyata ma Macron ni mbiyan mami ko makro ka makro dum non minen julbe pop min mettini emin nyaago Allah non Allah jom bawde o yo Allah holluma hore mum ya barkenelaado Allah sallallahu alaihi wasallam an makro o an jesel ma wandu an jasto an woni holon haada memanelaado Allah sallallahu alaihi wasallam minen non ma andu nelado burani amen babirabe amen nelado burani amen yummirabe amen nelado burani amen kala koye amen burani amen fofof ay dum non nganda amemi ko memetaki sa tubani duttida kala ko jida nganda ko minen dum do ko gido mon sehil mon cheikh omar cherno mohammedul bashir meda halay inde dendangal kala l'islam yanke kala biyo ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah mi hali indema meda andi goto fono mettini dum non allah jaraama on jaraama haza assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.